Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derɗiraɓe wondaɓe copin jaygol on kofnamon geranama kayruji ɗuɗɗi kala tawete ɗum fu nder duniyaru derɗi ko moɗon Adamu Haruna. E nandi mi ɗon no tawe malla bo miɗo tawe ha jotta nder berniwol Cotonou lesdi Benin. Mi waɗi ko watta balle 4 yahugo 5 jotta haɗɗo. Toujours ngam nder taskaram waddango en kujeji fere ba en matotiri alhamdulillah kala on mo paasi ko man kuje muɗum ha Cotonou fu en keɓi en galani ɗum ko man muɗum ɓurna fu bo en gerbitani ɓe ɗe ya kujeji maɓɓe diga ɓen marɓe haaje kuje mum en dillira par fret gal avion en gerbiti ɓen ɓe marɓe haaje kuje muɗum kotira gal bateau en kokkiti ɓen marɓe haaje kuje muɗum kotira gal motaji camion ji wurtoro gal garwa malla bo gal eko hamɓe ma dongleji maɓɓe pat en kokkiti ɓe rena yake to dongleji maɓɓe yottake Cameroun ɓe tammi matego ngam may ɗo mi yiɗi mi informa en séjour am wari Lagare ha berniwol Cotonou mi tammi ƴummitago daga Cotonou mi lorto Lagos to Allah muyi yerdi jango samedi ɗo mi tammi hosugo avion daga Lagos mi jippo berniwol Kano nane ma en nani nder programme meɗen en mbino to en ƴummake daga Cameroun en dilla e Lagos daga Lagos en salo en dilla Cotonou daga Cotonou en lorto Lagos daga Lagos sey Kano ha Kano en tammi faɓɓugo to alhamdulillah yaɗum eɗo tokkiri banta non no en programmiri jotta miɗo berniwol Cotonou mi ummititto mi tammi lortago Lagos to mi lortake Lagos jango samedi mi tammi hosugo avion daga Lagos mi tammi jippago ha berniwol Kano nonnon miɗo mari dongle himɓe jur malla bo ko manji himɓe jur ha Kano déjà je ɗo prêt lutti yake to mi yottake hatton mi waɗana mojo fu paquet muɗum mi ambala mi lutta expédiugo ngam mayɗo onon anduɓe paasi ko man gerɓi ceede muɗum déjà ande kuje moɗon ɗon pré yake to mi yottake Kano mi tan mi waɗango mojo fu paquet muɗum mi expédiana ɗum onon marɓe haaje sey to mi yottake ton nden commanda bo ngam mayɗo taski on ɗon giya en ɗo publia kuje nder groupe ji meɗen ɓe deydey prix may ngam mayɗo mojo fu sufta deydey je mari haaje yerɓa ceede muɗum yake to en jahi en garana ɗum paquet muɗum en expédiana ɗum en andi ɓe ɗum mbiya en Kano ɗum mbin giwa ko dame kazo an fika Kano ɗum reedu ñiwa kala ko a wardi fu bo ɗum ɓurima mi tammi ɓen meeɗuɓe yahugo Kano malla ɓeni hayɓe ɓe caydoto non man ɗo ɗum reedu ñiwa man ɗo ko a tammi no a tammori ɗum fu to a yahi a tawai ko ɓuri non man ɗo kala ko a tammi a yiya an kam a timmini yiwugo fu jango to a yahi a yiyan ko a tammaki no a yiyan ko ɓuri ko a yiwuno donc ɗo on seɗɗa deydey ko larani so ngulla man ɗo miɗo yetta deydey client en deydey marɓe confiance pasoɓe ko man pasuɓe kujeji mumen ƴummake woɓɓe feere tan mi ƴummago on pat moɗon mi yetti on Allah warsoro on kayru tangue jite matugo miɗo 692 12 37 9 gal whatsapp bo ngam appel kam salatako miɗo tawe yasi lesdi inchallah kala mo paasi kuje muɗum fu ha shopping jengol to Allah mu yerdi o wasmititta kuje mako gartay nder jam e de'ede on kofnama on gettama on gelanama kayruji ɗuɗɗi derti ko moɗon Adamu Haruna mo shopping jengol hofnata on yettata on e mi yetti bo deydey himɓe deydey ha Cotonou mi yetti ɓe mi yetti El Hadj Moukhtar non mi yetti Allah jarabo on gettama sosai ɓe derɗiraɓeji ɓe mi fotti haɗɗo ɗo diga ɓe lesdi Cameroun ɓe lesɗe fere on pat moɗon mi yetti on séjour am waɗi Lagare ha berniwol Cotonou to Allah mum yerdi sey Lagos daga Lagos sey Kano daga Kano bo en tammi faɓɓugo faɓɓande junde nden en tamma ƴummitago hota nder lesdi meɗen Cameroun on jarama wassalamu aleykum.